bandiraɓe yeɓiyankoɓe Nangue TV on calminama goto kala inde muɗum yettode mum alhamdulillah rabbil alamin ɗum ɗo en nder wurtudungo Madina Gounass won tiwo 110 ene fusi e nder legal Madina centre no jiruɗen ni plombier ɗi ene gaari ettade fewnude tiwo o non ko ɗo legal Madina centre non jigole en poto yarude no poto sifrade maɓe gasa tiwo o hawa libre no moƴƴi fodde 5 métres o banggue 5 métres banggue 10 métres e on saaha noon nde fuɗɗo yo tajje ɗo fusi ɗo on saaha ɓe gadda morso goɗɗo tiwo hono makko moƴƴo on wawa lombede on wawa waɗede hen ɗum ɗo ko gaz siamet gaz o ko on waɗirte e tiwo o ha tiwo o yaafa ha weela fewnude siamet on ko taƴƴirte ko on jii gaz siamet on jeeyi YouTube on jeeyi TikTok on jeeyi fof digam nano handi kam kay handi wawi janggo so mi dawi bi mi ñottoro toon ko jikku ine mi yaltiro toon 4 heures hirde so mi yejjitani gimmere so bibbo anime biyo gimmere so bibbo ɗum sola ana mori no maliga balo e goddo jabanno Usman kiraji kam min yigo ne jeɓɓina hande na min yigo min ko damborduma no pala non min do ko yanno ma anu yahodum an min ko kam no suude dum ha yendi o Usman so non ayo soli a solan na wona wono ngari dentede gila ngañodirde pewne pikko a few ayo soli wala wonano nama tan wonano wonano ni kay ani mi jogi pikkuji moƴƴi gandal mi jogi pikkuji moƴƴi gandal pikkuji moƴƴi de Ousmane Diallo aɗa peela an tiwo luggiɗani Ousmane tiwo luggiɗani wole premiére de oto rewente no boɗat wole premiére de mbayni waɗi tiwo ɓooyi est ce que wona ɗo ko hayre ɗumne ɓe gasani ha lugguiɗe ɗo ko hayre ɗo kadi ko ndiyam lawol ndiyam e gasi a faali so ndungu ari nawal lendi halla tiwo yalta Bowol bon ko fewde e pikko tidde Dupay don fori hadde akore 10 métres walla an hamma ɗiɗo oy lo oy onon mbaɗɗo ay hamma dila e aɗa asde sifteri kay o haalta koko anda
kewne pikko a fiyata hade ganjeɗo goɗɗo hono mbaɗɗo ndaalata jam wonto no golle ɗe wona yetti won yakkori wallah mi yiɗi waɗe feere o feewa joni joni eyyi fami ndiyam ɗi yare on fewne allo a yanima no ba a yani a yani yole ɗo Allahu akbar Allahu akbar hanki nodduɗa kam ɗum ana waɗa ɗum hanki nodduɗa kam waɗa ɗum troisiére jamma mi troisiére jamma ma hon ndiyam boniɗo e patron mi paala on patron ɓe addor kalis on patron ɓe addor kalis ma asiya kay Umar ka ma asi seeɗa kay haw lugga aɗo ko hayre wonni taari ha ɗo yo ɓuura moƴƴude kadi ɓay ɗi leppi kadi luggiɗani yaadama yawno hiiri oɗo ka jogi moto ma mbiya hoɗo eyi hombo woni omo ta a wadda ɗum ɗo ni morso tiwo ɗo ɗo Umar morso tiwo gaddoyra minen jara warga minen jimmini adutaɓe mi piiɗo tan liɗɗe maaro waɗa hen laalo waɗa hen guiloy seeɗa ɗum tan piimi ha rendu ari ɗo ɗo wonɗo jottimi hen jarmi hen battumi e kas lawol lekkiɗo e kas sanis lefɗo ha lefna ha leefi wadde yani yo tiwo few eyi ɗo kay jiiɗa ɗo asama seeɗa tan wolde waɗa kay ɗo ɗo jiiɗa ɗo kay ko machallah eyi ko waɗi tan komi mawnani reeti mi fii maaro affaire Ama Diallo yawno mbatta ko ga arga ay ɗo wono hadde ɗo nde hayre ɗo sa yawniɗo tan ko ɗon Allah ɗo deggirire ni eyi noon ɗigil noon tan ɓawi ɗum gaddi min kam komi lutta wonde mi wawa wadde keli ay ɗo sen tawi ɗo en tacci ko leydi hawji kalem hawji tuutanmo tan addu heere mbaɗen sawa ndiyam ɗam ɓurdam wa Zapario. Addu ko kalem heere addu heere bon bari arduɗo arduɗo mo ay yoga wata leydi haadi sotto le makko
Allah. Sono wudele. Together. Yeah. Lamaran. Maudo ari. La Maudo de ari. Masa kita lady. Ama. Aya podi ni lady. Before the door. Ka podi tadi apa? To iura. To iura no sabai to no saporti o to iura no ko. Turi to podi tadi o ipo to. Don. To cekin dales araga pele ya. Jam da mo de ga fay no. Jam atro len. E yo parti da min fialen. Sadu to yari ho to bedon hoina. Min koy oɗo ñalawma alet on dimanche jeeɗiɗi lewru mai ita ujunnaje nogas tati minen oɗo tiwo wonɗo e fewnede oɗo tiwo won e fewnede Hey. Kejajo tu dah robot. Wada ka hai kana hal no mi hal no kabir la bi mi odo imina mari si asa mari ko ni wa leydi nan ɗon mere ikkeɗa are nje garan hiiri Wan, Arya gada mi mana? Gadra, one. Dia no nyamge ire gadra arman dinna. Morsandi. Tahu mana yang dah ediran? Gade galau je, mana lau je lah. Galau je. Kena dia. Yang bulan dewan best. Ya. Kau ni masih di. Allah ya Allah. Ada bacur dia ada bang. Jangan film mana ya. Oh ini kan kalau film mana. anan ni do ada Ada nagin nagin. bodon ni mo kan pala ni
Yeti mo ba mondo ay no horde ko. Mondo ay no horde sere nyamra. golle addion de golle addion wona sinti jan nangue Mona melle bayte o do wonda kilani am min dani o do wonda kila yibe ndigo hebda dani a fini joni hande ko dimas golla ango dimas ko ala golla tan wacci fa hande Joko mara nyeso e jonte ɗiɗi nyeso yakan ɗum kala bante tiwo oɗo ko holɗum O ko 110 woni. tiwo 110 joni holno fewnirte kanko tiwo 110 Wonna fewni. O ko en gadda moto 110. Tajende. Budire mbo ambo jiɗiɗi. Ambo goro fayani o ambo fayani. Après o basi. O kole. Ya gummina robe gummina ga. Dido gon hakkunde. kono noon ɓe wi joni ko ɗo luggiɗani hol feere wattede Ha waten. Sona devien tiwo o acca lawol. wala itte hakkude lawol ngol Itti hakkunde lawol. O devi o nakkero. walla Hakkunde mabɓe ɗo e maadi. walla feere wonde ala taw wona ɗum Fere wonde nde fiw. O devi o witte lawol e o asan. eyyi Sabu yanna o asanama ɗo han. Ɗo ɓurta luggude gawa. beele joni so woni o lelnama ɗo woni ɗo waɗama béton dow ɗum kadi ala nafata hen Beton do o pi oro rewi ɗo waɗano beton. eyyi Oto o rewi ɗo fusi o rewi. Garde guittuɗen beton o pewnde. Ha hande ɗo kan wiya. joni noon banggue aji fort on oto pustu ɗum o beele luwa ala e makko kan oto walla ko ardiɓe golle ɗe woni ko pewnan ha feewi Ardiɓe golle maɓɓe ɗi fewna ha fewi. Woni goɗɗe mo madina ko négocié wonɗo. So a yomni ɗo hande goɗɗo a yomni bande ma. So a yomnani ma mo bonna baga suudu ma. Woni ɗo goɗɗo ko ɗo ga joni. So ngor jogi ɗum. Kala oro bawɗo bonnuɗo tiwo. Wonno on direct wiya a tindingo mo mi wadda accident mi bonni tiwo moɗon. Gare pewne o gasi taw accani ndiyam bona ɗon. Wona ko ma goɗɗo. Kuma wona ko janano goɗɗo rewoɗo yiyaddi bonni. Nodda en haalna en. Ɗon woni moƴƴani. Kono so woni réseau ji janani fusi am ko kanko yogara sabu oro madina naji nabo e malaɓe toji fusi ɗo ko boromaɓe oroji ɓe jogi so ɓe joɓani boromaɓe ɓe joɓa madina ɗon ko négocié am yahan ton a jarama ay we dow tuwa o weccaren caméra nam wona na to ɗam men mbaɗi ɗo Boyo on paami. Haba so boyo on paami. non ko min mbaɗi non ko fi ala o bango korona wadde ɗum Oɗum minen sofata de ɓe jarata kono piw. Sofata de ma jam jarata. Ɗum heeɗiyam. bala mi sobara Sofata de ɓe jarata ware ɓe jarata ko koyre ma ɗe gona wonɗo yimɓe jaral ndiyam magara koko ndiyam yi ha bedde ya aya ko ndiyam nam yi ha oɗo kol coɗɗa o woni 2500 e morto 110 euro woni ko makko awa jawne min je holno mbatta voilà on gudire on kanga o paneno do natino ko amara gudire no ko paneno ha para natino do gade gaso gas
boy chere sen aduga Gas. siraj ala almet Brigadier. ala oro natuno oro ay natuno ba ko koray almet jama dawol gese cernone deno wattu ko kupir wonano birge dabba almet dabba hora hebe jonno min watti birge gajif bibe do no gammo no gandi do gese cerno wona den watti birge gajif Nder ko suur. boy no woni be kinira me futuga je jangol ubama min be ngol ubama Kana ko jitum dire ko da. Amadi on ay an. Gine me kalde wolde mo yando am sasa iwel mo lamdi kam judo bammi iwel be mo litare demi bammiro non yaade non Yonam do ka. Ene mo nono moro. wallahi anni min do yaha Mo bagal. barke rasulullah mi do gaani bayna ngedi mina yaha do eno woni ko humbude gaso woni no ko hukkina leggal ko nder maru o wuli ko Tabudan. mara wonde Kumpara wala mo. bimi waji on o laarana mo o waɗi bismillah wi afan o laari ko mo wi mo laari Bon. mo wi jere so mi do buti bimi o don aw gila mi video o suuri bimi nan nusu pour mo montan ma on ala do fatan jango la oro boliti o ben boliti o jela fu ñaane Bono di. Chunembo. Oi geto. adu gadde jango Papa. Papa yong. Papa yong. ayo do wadam wona me ñifi boy ko gore me jeewo to der gallero ay so koy fourne yande Jaga na mendo chara jam. Jai. men de yande natat anani Sera mi kawilo. wala amasamba Naam. ay joni woro ko udilante andi demnam dowga ummi ga kalluga da fayro babla siyen joni o do joni udri do demnam hayso haybini han ay kono No, gimana don? ay ambo ci wona ci demnam joni do hayso ko seeda badda ko nan wota hay problème yo bima mi nafi ko garan an waɗi kam noon sey ko madame wanno kam noon mi haala mo bimmo sey ko mara waɗi o wiide bimmo o muñi ha mi wiida Lara nan nan dille wari Mamadou. Lara. Ya, pegima. bimmo yo fammi wiidi o gara naɓawo to ley anani ko mbino mbo noon bo kam yo o mbo wiida ko moɗamini mi salimo ɗum o yaari noon anani nden min waɗanno fayda essence ha heewi talla waɗanno kam on essence o yaari essence am bo affaire yaaɗo kalni Angire sipenge. Mo wireno. Sipenge, lamdo bira sipenge. cheikh Amadou kala ko waɗi yaltir gade Ah, yo toro. aɗa kay Wodi hala laki ka tayro yo la golle la Kamera. jippituro ok siraju jippi après jippina men nde hayro Ko non o ñoƴƴaɗo raw ittu nden hayre. no wari tutti o tenkinoto de Boy mo de boy. Men d'accord dai mo. imono an o Ittu hayre nde. Ñoƴƴo ñoƴƴo ley o walo ley. yafana sa Waɗi guyreno. fanna mina Sambon ma o haali ɗo. haali birala Adulam. Aɗi gitta oɗo waade ɗo. faseɗa faɗam ami taw fat farami waɗa oɗo kol yafa waɗa o kol taw Kula ondo. Apa mo ta ondo. ayo men lamo furama soode furama soode
Ndakon mi udiram no fuɗɗama no welta o udide o kolat do kala gribra yawno Telepon mau. Tur pos do banana. Sami. Telepon ma keso Sami. Telepon awon ni. Telepon awon ni. Ini. Na mi wodo. Oh, ko ke banana. wallahi ba su gaay kalaban 1 2 zera ko weli hakuni benan wallahi boy tele o tetima no moni ata Deja no sera. No wada sinas. Sora do ma ni bomo fen. No ko wada no mi tengina ni no ga lar ga. o yo ha ona Meri ma mi yo do. Ara ma bu no woni no yo. Woni mo yi no diwa ha sama. Gade dem setana no gade. ana podum wonti cadele koy o ko kolo so koliran do ko kala girre yawno no do ngam pesino do goro parat kolo dum husala ko wada tera kalton ko e kola ba kan kola ay ko kola tuwaraw amade Ga boy. tuwaraw yona modomi moda abla yo wala ko ayi iya jadi pemajane ko hoto ya umar ko Muhammad Rawo media wala Ojo miro. asiuri ajane nundu do ba hawri nundu do asokti ala ko pelora wala bari ko dire na ba dire joxla affaire bi garaw wal Sokande be. Iram. ke ko pelora Kawam sera sokande. don yahat nan ta da to jama'a onon daje don ba daje don non continue taw non onon barkalla ay ko jali yo pod nyagi duwa koy Wan wala botti da han mo na no dani ba. ado wan mi wala Ya. wan isu sai serta radu isu serta radu ko serta adu ma yabu biyani wor aduga ore woni o tiidani kawona o kolaki o wawa fore wadi wadde allo ay ko gila premier wonno taw ko wala na fere wayi dum ba kolo wana kolo o mena ko acho ya yo yaram yirlo sete ko wonno ala sara Kare udi de boy, udi de. Lar. Kare udi de. E vida na wo boda. Ba mi ni Woni gerte ma de ko ndo wala ko do.
Ino ko diam mana wondo. Grand. Liber mau na buri ang sambal. Minel du film minel do ma. Sarud. Ko sarud. Na kacota. Ya pegi mana. Baba patina. Hey. Oh muy woni fatu. Ay won do bam daga yi. Ande ko no moto do. Jodo e badara mindi. Ande ko mi no do nilado. Usman. Mi no do nilado. Kaje tena ba. Dimene Roro ma rode Umaru hetiro. Acha gimene. Umaru onon jarade. Dimene Umar. Umaru onon jarade. Acha bal mu wacci. Feri. Allahu akbar odo ko dedo woni. Oh hadi kappono tangina. Wala ye habi. No woni yahiran tengide wala ni. La non way. Oh ha gaari ay. Umaru. Oh bursu na ro. Oh bursu. O ko ro sorti. Chokke do ro. Ga sorti. Hayo to sorti. Ga sorti. Umaru yo yaade. O haɓɓe porol ɗo so haɓama O ama sama kefta simen. Kitenodo. o ite jango Ah o kam o ono haɓɓe porol ɗo habbe ko na jango tenkinire ɗo no haɓɓe haatiɗa na to sottigo bonani Ah sorti ko gam. bare korol kabbe no ma bimbi Torsoga laare no. tonde tidi Do ko tokkane gondo. Kausman de bara do ha jango Ko tokkane go. tenkinere de bara do ha jango waran bordo ne kebara do tio simet kabbe do O biaga no lanju. Ha. Ne baran fa ha pa mudre. ha joni bu kabbe do ama sambaro bimbi da banen tiwo ɗon no haɓɓe ɗo ɗon kala haɓɓe ala da be tiwo bimbi maɓɓane en poori ay hiri to de tiwo mawdo to de tiwo do habbe ni hatide do ni hasan do woni fettiko ah fettande nde ɗin ha ɗo nde haaɗi nde yawtande ɗo noon ɗo sewɗum do yahide ɗo ɓursirde yabarat siyat kay ɗo siyara siara siyara ɗo siyara siyat no mawni de do o ko gaw woni den sikade ay sama den kolo fo don bonna koltan voilà Voilà. lappo ɓena kabirnane ɓeeɗi alga ablay ka maro ni bamba ko o jawrara ko tibaru e jango solo jebi Ay odo. ama jalo du wata wattake mbuus